yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to Mali lundiɓe laamu fadde ngu no majja yoga no difte eɗe balɗe sakkitiɗe yimɓe politique et société civile majji Alassane Ba ko goto e mabɓe kanko woni kolaɗo kuuɓal fedde politique kodem guila jeetati lewru ndu gonɗen kabaru makko heɓaka mayen kelo goto e ɓesgu makko tefore laaɓude nundude alhaali wargoji waɗuɗi to jafraɓe yontere faltinde hakkudere leydi Mali gonɗen ɗum woni ko namdi fedde biyeten Human Rights Watch daranide hakkeji neɗɗanke nde jami laamu Mali uddita tefore e ɗi wargoji ko famde fo yimɓe no gasi ɗiɗo mbarano ko kono Mali tuuma waɗude ɗi wargoji Sénégal e joni kam ko laaɓi heeɓe alhaali tirailleur sénégalais fellanoɓe mbara to Thiaroye e hitade 1954 wittoji muɗum fuɗɗima nabi en fuɗɗama hanki e nder nde saare ɗo woɗɗa Dakar fandare nde ko heɓude kabaruji labtude alhaali ngo wargo limore mabɓe e holnoɓe mbarta ko wittiyankoɓe duɗal jaaɓi hatirde université Cheikh Anta Diop ngal Dakar goni e ɗeɗo golle tettuɓe bisimilla moon on calminamon jettamon juurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko to leydi Mali puɗɗortoɗen majjugol e diftugol yimɓe lundiɓe laamu konukoɓe ɓe no ɓuure heɓude nambe no ɓuure hewude ɗi sahaji yimɓe politique et société civile majjiɗe balle cakkitiɗe e ɓen no tawaɓe lundiɓe Alassane Ba kolaɗo kuuɓal fedde kodem diftaɗo ñande jeetati lewru ndu gonɗen e guila nden koreji makko ngala kabaru makko Husseini Janata Alassane ɓiɗɗo Alassane Ba holli nangguere namen majjere baabi ko no wonani mette mawɗe koreji makko keɗoɗen mo. Depuis son enlèvement le 8 mai gila ñandi diftugol makko ñande jeetati ndu lewru joyo ɓuru tawi ko yimɓi suumiɓi ɓe jeesi mumen jiitaki winoɓe ko e gendarmerie ɓe jeeya nden faade hannde min keɓani kabruji makko min jeehi e dendagal d'accord ɗe gendarmerie ɗe e cengɗe ɗiɗi Bamako ɗe kala kamɓe fof ɓe kabri min wondi baba amen Alassane Abba wonani e juuɗe maɓɓe Alassane Abba so yawti wondemo baaba ko joom galle ko miñiraɗo ko mawniraɗo ko taniraɗo kadi ko neɗɗo dimo kadi ko moƴƴo gonka ɓey guuri makko e oɗo saaha ina jiiɓi nde tawno wasdemo yiyeede nde ina battini hen e oɗo saaha mo juldere taske ɓaadi ɓey guuri makko miijaki ni ko yowti e gon feeto saabu ɓe miijaki mawninde juldere nde tawi o tawtorako min komi ɓiyi ko joni mi heɓa duuɓi 40 mi meeɗa yiide hay saaha goto baba amen woɗɗi ɓesgu muɗum ko hunde yurminide wonande amen eɗum muusi no feewi ete diwti ni hay miijoji amen. C'est douloureux, c'est inimaginable. Husseini Janata Alassane ɓiɗɗo Alassane Aba kolaɗo kuuɓal fedde kodem to Mali ha joni fedde daraniɗe hakkeji neɗɗanke Human Rights Watch noddina men ƴami laamu fadde o Mali uddita tefore laaɓude nunɗude ko fati e wargo ko famɗi fou yimɓe nogas ɗiɗo taw ko siwileɓe waraɓe to jafraɓe yontere faltinde altine 12 lewru ndu gonɗen konunkoɓe leydi Mali pawi jungo fodde worɓe nogas e jeeriɗo e nder luumo waɗugo e nde nokkure e nder diwal mofti hakkudere leydi ndi caggal muɗum fodde fuureji namien goskeli nogas ɗiɗi jiitama e biol fedde Human Rights Watch kono koye Mali nantini tefore udditama.